Bigso semaine kangi rap Mali Bigso en garti kadi e mbaɗo lamɓe Mali e ardi mello mbayɗen ardi mello we tawa ya son goɗɗo tan mbayɗen lamɓe Mali mawana Bigso fiso o yaw noon way mello sari wopu yoɓe kal koni mbay koni mbaɗi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe non kano koɓe kaali ɓe dongu yoɓe kar wopu yoɓe kal koni mbay koni mbaɗi wopu yoɓe kal ɓe dongu yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe non kano koɓe kaali ɓe dongu yoɓe kar alpha gonɗa ko guitta ko mbatta ko gacca walɗum ko gacca mi keppa ko ndungu arat min toro amin ndema yor min ndema e keccol min ndema hay ndiyam ma min ndema e ndiyam wiide ko rem kuɗu ko mañol min ndema ha min tampa min ndema min ndena ha gawri ɓenda ha coñe ɓenna ha lappe gara ɗon torankoɓe gara ɓe torloɓe gara ɓe yamiraɓe gara ɓeɓe alpha yamire gara ɓe gara gadda baali ɓe gara gadda nayyi ɓe tawni guesa amen ɓe pimni guesa amen ɓe bonna guesa amen min kolo o alpha min teddina o alpha min nawa haalto alpha haalta haala o wiya ha janggo nder oɗon jamma ɓe gadda baali ɓe gadda nayyi ɓe mbiya alpha neni ko an jeeyi naw ñama jawdi amen ɓuuri ko mellanke ñamat ñama jawdi amen ɓuuri ko joom guesa ñamata te alpha ne andi ɓe bonni ko guesa janani nango on kalis heɓa ene noosa heɓa ene ñama a ñami ko bone maɗa a ñami ko tuutata a ñami ko joɓoyta jeunesse mello so gumaki fabo mello koko boni alpha ne rewe mello ene waɗa hen ko boni en ne jogui mawɓe gondaka wuurso boni wopu yoɓe kal koni mbay koni mbadi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe donkani koɓe kaali ɓe dongu yoɓe kar wopu yoɓe kal koni mbay koni mbadi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe donkani koɓe kaali ɓe dongu ko yoɓe kar ɗum fo so ɓenni so tuusi ɗe gaari o ɓama ko weela o hokka ɓe o weela o haɗa ɓe o weela o nodda ɓe o yiɗi ɓeɗon so gaari gal fo saku ɗiɗi o nodda ɓe o añi ɓeɗon so gaari gal ɗiɗi sac goto ɗum ɗo wona lawol oɗo ko goto heɓi saku ɗiɗi ɓeɗo yimɓe ɗiɗo doke sac goto jeunesse mello so gumaki fabo mello koko boni ɗum ko so ɓenni so lempoji gaari o nodda ɓe o yiɗi ɓeɗon so gaari jogui ɓe joɓa ɓe ngala ɓe o walla o nodda ɓe o añi ɓeɗon so gaari jogui ɓe joɓa ɓe ngala ɓe koya joƴƴine e kaaƴe ɗeɗo kaaƴe gulle sahiɓe ciwo waajo o yan sa ɓayi ɓellera fayi ɗum e jeygue no siworto nebam nomi siworto waajo hay biron ya galle ene addu e kalis nde jomum dogan on mo gal mum wonɗo o holno doguit on ɓesmum wonɗo o holno doguit jeunesse mello sogno e papo mello koko boni alfane rewe mello e waɗa hen ko boni ɗumma kono jooɗo e beraje e biɗi kay ne kala hen ko boni e darde hen bonis wopu yoɓe kal koni mbay koni mbadi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe non kani koɓe kaali ɓe dongu yoɓe kar wopu yoɓe kal koni mbay koni mbadi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu yoɓe jar ɓe non kani koɓe kaali ɓe dongu yoɓe kar alhamdulillah en jettirɗon no keɓɗen o jeunesse dew lawol ganden o jeunesse gil keɓɗen o jeunesse gil nden pofɗen nden guese no bonne gila aɗa jabba ha yaha ha lappa joni yaha jabba ha yaha ha lappa a yita bonande anenta bonande mo ardi o jeunesse Samba Ndiaye Samba Kunco abaso bala gonte ɓe gardi o jeunesse funnangue e hirnangue sahale ɓaleri mello jellitima ganden o jeunesse goppen yoɓe kal wopu yoɓe kal koni mbay koni mbadi wopu yoɓe kal ɓe dongu ko yoɓe ñaam ɓe dongu ko yoɓe jar ɓe non kani koɓe kaali ɓe dongu ko yoɓe kar wopu yoɓe kal Dedidas nice boy galle boubou nangi rapport men he mi won Bigso semaine sare ay